en tant que ɓiɗɗo noon commune mo Dabiya sukaɓe ɓe kadi en jogue am kadi yakare mawɓe ɓe ene jogue am teddugal rewɓe ɓe encore ene jogue am jikki ɓen fof noon so tawi kucciti e maɗa kollitima te encore eɗen jakorima mbawɗa ummade annene ko kuccita e probléme aji majji ƴeewa réglandemi ɗum ko ɗum saabi min Alaji Thimbo mboɗo waɗi présenté e oɗo élection 23 janvier 2022 oɗo élection payaɗo candidat ji ene keewi heni ko gonga holko joganɗa ko ɓillo walla mairie mo Dabiya e programme sabu sa ƴeewi enen commune aji men wona tan ni e commune mo Dabiya sa ƴeewi commune aji men wona commune aji baɗɗi dañirɗi wona commune aji ɗi ganduɗa ene woodi jeereji mawɗi walla ne woodi isinaji mawɗi gonɗi hen wonko mbawi yaltinde est ce que cikkuɗa goɗɗo ɗo no wasde mum wadde ko foti wadde ko wona probléme moyen tawa kadi ko wasdemo dañde nokku mo ganduɗa ɗum ɗo ene wawi jibinde kene fewni maire ndi saabu commune ko population kadi fewnirta kadi hoore muɗum holko joganɗa ko population ko ɓuuri kanko jogui eyyi bon min kam jinmi surtout ko yewtude e banggue programme am e banggue ko joguimi programme maintenant sa yi yimɓe ne mbiya commune aji ɗi ngala jawdi commune aji ɗi potani jogade jawdi par ce que hay leydi ndi ala jawdi kono mboɗe andinma gueɗe tati ha nayyi saɗa jogui ɗum gueɗe tati saɗa jogui ɗum gueɗal gotal ngal ko an gardiɗo jogonto ɗum hoore maɗa saɗa jogui ko wiyete les hommes yimɓe aɗa jogui ɓesgu aɗa jogui sukaɓe aɗa jogui anduɓe aɗa jogui alɗuɓe ɗum woni holɗum ko wiyete par exemple ngalu ngu noon koye banggue leyɗele koye banggue ndiyam koye banggue weeyo fof Allah waɗi encore eɗen jogui ɗum koko woni dow ko heddi ko woni holɗum ko heddi ko woni ressource noon koko sakki e nder leydi ɗum noon ndiyam ene jeeya hen ɗum kaaƴe ene jeeya hen ɗum e goɗɗum ko yiitaka ne wawi jeeyede hen ɗeɗo gueɗe tati kam mi sikku ala e commune aji meɗen manquade ɗum ha tengte commune mo Dabiya min goni koye jeejugol emin jiime maayo emin jooɗe dow jeeri komin gure fulɓe emin jogui jawdi komin projet casier mo Koɓɓillo ko projet des hectares ko maaro woni ɗon diwan o foof ene rema ko heddi ko remaka ko ɓuuri hewde goɗɗum ko heddi ko ɗeɗo gueɗe tati sa yiiɗi rendindeɗe mbawɗa rendindeɗe han ko avec quoi avec la méthode o noon ko gardiɗo jogui ɗum gardiɗo wawi rendinde ɗeɗo gueɗe mbawa wadde dose foof ha mbawa huccinde yimɓe e développement laamu ngu hokkatma tan ko dotation noon ko pour fonctionnement dotation ko pour ya wallu école aji dotation ko pour ya wallu dispensaire kono an aɗa jogui ko ganduɗa légitimité ko population e laamu ngu fof tottuma légalité légitimité ko wiyata ɗon ko population wotanma tottuma légalité ko laamu ngu jaɓanima ɗum tottima donc ala ko manquirɗa hankkadine ko an ƴewata a tottama laamu ngu kadi hokkanima ka wawana hokkuma ko 9 domaine de compétence 9 domaine o foncier ko hen jeeya éducation ko hen jeeya santé ko hen jeeya environnement ko hen jeeya assainissement ko hen jeeya urbanisme ko hen jeeya habitat ko hen jeeya mbeɗa ɗum ɗo foof laamu ngu tottima wo tottima noon ko ganduɗa ɗo wawi gollirde ɗum sikki ala ene manki e banggue dokke ɗe ha timma kono noon wonko totta ko heddi ko kono mbimini ko an en tant que élu min de somi jooɗima d' abord première chose à faire par ce que neɗɗo hay commune goto wawa wadde développé taw ala gestion transparente d' abord woni gestion transparente woni saɗa gère eyyi ko transparente jinmi wattude ɗum koye pulaar eyyi woni gestion laaɓɗo eyyi gestion efficace woni holɗum woni saɗa jogui laabi ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗiɗo sa rewiɗo e sa rewiɗo aɗa yettoyo ƴetta lawol ɓurgol ɓallade ngol ɗum woni efficace eyyi
ko heddi ko woni holɗum woni efficience ngol laawol ne so tawi kangol ɓuri ɓallade kadi est ce que ko mbatta hen utiliser banggue jawdi e banggue ressource ko ene kadi ene seɓori ene famɗi ɗum ko ɗum gartinta e foof gayna hen ndewna hen une bonne communication kala kaɗa waɗane neɗɗo hay saɗa addana ɗum jawdi aɗa addana ɗum kanŋe aduna o foof ya taw ene humpiti ko mbatta ko min ko humpito adi e programme am foof ko wona ɗum ko dosle programme am surtout ko entrepreneuriat holko woni entrepreneuriat woni gollirgal noon woni neɗɗo o kala to woni eko wawi jogade aɗa wawi tawde ɗum hen balla ɗum no gollori no waɗiri entreprendre taw wona tan ene sabbi e hokkede par exemple mbo hokkuma exemple so tawi joni groupe rewɓe nanɗo henne ene jiiɗi liggade aɗa andi koɓe mbaɗata ko jawdi moɓe mbaɗa hen ndi heewani ƴeewa rendindeɓe kamɓe groupe rewɓe o sa rendiniɓe ƴeewa waɗandeɓe information mo ganduɗa eɓe jogo gande ɗe ganduɗa ɗeɗo ko gande wawde wadde transformé koɓe jogui ko mbaɗanaɓe hen encore information en gestion financière sa jangguiniɓe techniquement noɓe gollorto ɗum jangguinaɓe kadi no jawdi ndi holno ni joguirte en jawdi ndi kadi holno ni rendirte ɗum noon sohlani jawdi kewɗi par exemple sa ƴetti un groupe de 20 personnes 20 rewɓe ko dokkata yimɓe 200 ko guure men mbatte hande ko mi hokki leegal ko woni politicien ji mbaɗata ko par ce que min so tawi ko ɗum mbaɗanmi mi yata par ce que mi ala ko dokkumi hay so mboɗo jogui ko dokkumi mbaɗanmi ɗum koye gollorde yimɓeɓe gollo heddoto ko jinmi widema dañal dokkal hakkude neɗɗo e neɗɗo hay so wona politique so arsukuma are neɗɗo heɓat hay sa yiɗana ɗum heɓat te yimɓe so gondi tan nafodirat banggue ngal dokkal kono dokkal sodde conscience temedere ujunere nani temedere ujunere ngal ga legal temedere ujunere ngal ga legal yimɓeɓe pecco ɓe daña temetati ɓe daña temedere capanɗe joyyi ƴetta on 1 500 000 mbaɗa ɗum e groupement rewɓe min mbiyan mami waɗ ɗum initié ko coré de l' émergence mbiyami ɗum horde coré de l' émergence ɗum noon sa heeɓi ɗum a waɗi ɗum ɗon mbaɗa wajiɓe formé mbasa wideɓe kamɓe 20 ɓe yoɓe peccu soɓe pecci ala koɓe dañata hen ƴettu on financement dokka ɗum rewɓe nayo rewɓe joyo kettinaɓe hen an aɗa waɗa surveillé ɓe liggo lebbi jeegom kadi rewɓe woɗɓe ɓe gartira rewɓe woɗɓe joyo kadi ƴetta tawa sa jogui ko ɓeyduɗa kadi hay sinno ko temedere ujunere ɓeyɗa hen mbaɗen ɗum e rewɓe mbaɗen ɗum e sukaɓe mbaɗen ɗum pour menuisier ji mbaɗen ɗum pour teyreɓe ko ɗum woni programme meɗen kadi koko ganduɗa ko wiyete partenariat public privé ko alay saago neɗɗo kadi wawi gollade koye partenaire uji kono noon ko avec ya taw partenaire uji ɗi an aɗa ardini intérêt diwan o e kala contrat ciñinteɗo wona intérêt ma an ko dañata hen wona intérêt oyo ko dañata hen ala ko intérêt diwan o so ardinama tan ma gollorɗe dañe ma jawdi dañe ndin jawdi noon kala ko wawi artude en batti hen ko laamu ngu tottirta en ko en batti hen les programme de l' état ma en mbaw wadde une redistribution woni hokkidde ɗum fodɓe jeeyi ɗum ɓe hol hokkateɓe fodɓe jeeyi ɗum ɓe nanna ɗum e santé par ce que santé dispensaire uji meɗen ne manque matériel ɓeyda santé to mbaɗa organisé yimɓeɓe en mutuelle de santé wuuro fof mbaɗa ɗon mutuelle mbannaɓe une formation adéquate taw min personnellement so tawi laamu ngu wi ko les 7 000 francs waɗi subventionné les 3 500 ji keddiɗi ɗi min maire mboɗi wawi wadde hen subventionné 2 000 francs taw neɗɗo o addata ko 1 500 kala ko guure ɗe mbawi ɗanniyankoɓe mbawi addude e banggue nafoore ko fate leɗɗe ko fate ɗum ɗo waɗe orienté dans les mutuelles de santé taw eɓe gérana ɗum koye mabɓe ma en guddit une pharmacie mo ganduɗa ko pharmacie mbiyeton ɗum ko communal kala ko mbawɗen hokkede e banggue leɗɗe kala ko mbawɗen dañde e banggue leɗɗe taw eɗen mbaɗa ɗon kala cohluɗo taw ene arane taw ɗum ɗon ko wona ɗum ko mbaɗen redistribution dans l' éducation ma wuuro foof ma en mbaɗan ɗum ko wiyete journée de l' excellence sukaɓe ɓe taw e chaque année ene waɗe primé diwan foof holɗum ɗo kuftiden kadi mbaɗen prix de l' excellence pour la commune ko pour sukaɓe ɓe ñikuldeɓe bene ɓe mbawa jeeyede e ko way noon ma subvention mo laamu ngu addata o banggue kayije banggue bikuji ƴeewen no ɓeydirɗen ɗum kadi collége aji meɗen walla école aji primaire meɗen ɗi ngala miruji ƴeewnen ɗumen des partenaires ƴeewnen ɗumen financement no miruji ɗi dañira ɗum koni dans l' éducation banggue culture eɗen gandi Fouta
ken nokku diine mais ken nokku aussi gande en ƴeewat ko ngannduɗaa ɗum ɗo en ƴeewat ko ngannduɗaa ɗum ɗo e baŋnge culture dokkami tan exemple daane maayo eɗen nganndi daane maayo hol leƴƴi gonanɗi en toon eɗen nganndi daane maayo eɗen nganndi encore holko woni cuɓallaagal holko woni ceɗɗaagu ɗum fof taw eɗen mbaawa renndinde ɗum fof taw eɗen ngurtina ɗum e ndeer ñalawmaaji est ce que wona noddude yimɓe ngare pijen taw en liggaki gonɗa e wadde ɗo cikkuɗa non wona pijen ko ganndi men par ce que min mbaɗa anndi min mbaɗa anndi sukaɓam janngo e jam hay sa wi ɗumen wowru ngannda ko woni wowru mi ƴettat noon wowru ƴetten mbasen majjinde ɗen geɗe fof nannen ɗum eko ngannduɗa hay e nder commune he ko ngannduɗa eɗen mbiya ɗum espace taw ko genre musée taw eɗen mbaɗa ɗon boɓi eɗen mbaɗa ɗon laaɗe eɗen mbaɗa ɗon geɗe ɗe ngannduɗa puɗɗima majjirde en cifti e daari binden ɗum pawen ɗon taw so ɓesnuji meɗen gummima caggal leydi so ɓesnuji meɗen gummima Dakar walla gummima e leydi ene mbawi yiide hone mbawi yiide ɗeɗo gande ɗe ngannduɗa ko ɗum ɗo hanki wonno holko wonno mariage men hanki holno wayanno ƴeewen wadde ko way noon e banggue culture banggue sport c'est la même chose ɓeyda subvention équipe aji ɗi mbanna ɗumen tournoi ji hikka Allah jarama politique o ari en gummima en darima kala to jiiɗa e Fouta hikka coupe du maire hikka waɗama jokkitama kono coupe du maire uji fof hay goto hen meeɗa jokkirede wadde ne wawi jokkirede donc gueɗe baaɗe noon e gueɗe baaɗe noon ko heddi ko woni éclairage public woni forage uji hay sinno wona tan e nder domaine compétence maire ene jogui hen maire ene jogui koyɗe ɗe foti yaade laamu ngu ene addani en des programme so tawi ko bagga ga e ville uji ɗi ne wawi wiyede promoville eɗen jogui PUDC eɗen jogui ko ngannduɗa ɗum ɗo ko piment eɗen jogui programme uji ɗi ngannduɗa ɗiɗo ɗi gari ko 12 maire kono noon yataw ko maire visionnaire maire jiɗɗo développement gadda des projets innovant gara nawa toon waɗe suivi ƴeewa holno ɗin projet ji mbawi waɗirede ɗum kadi wiide noon ma dokkeɗa kaalis nde liggoɗa mi sikku sinno ko ɗum wonno hande hay hande titortoɓe on kaalis ɓe dañata kaalis par ce que kaalis ko neɗɗo lijjitta kaalis ko neɗɗo liggoto kaalis kono wona ya totte tan aɗa fecca ala ɗum natti wonde gestion ɗum natti wonde liggey maire docteur sa ƴeewi guila hedde 1960 e femde 2020 so wiyama politique tan yiyete hen ko joom duuɓi 50 en fayi dow walla yimɓe mawɓe ko ɓen tan yiyete e politique kono sa ƴeewi 2021 femde joni élevon révolution baɗɗo kala tawɗa politicien ji sappo aɗa wayde hen jeeɗiɗo ko sukaɓe ɓe ngala hay duuɓi 50 o révolution cikkuɗa holko saabi ɗum beele sukaɓe jahani ha jiiti somin janggui min keɓata komin jiiɗi ko kono noon sa woni politicien tan ma heeb kaalis tous les moyens sont bons pour keɓa kaalis walla ko won miijande nde ɓe jii ɓeɗo wonɓe ɗo en ha ɓena ɗo haaɓe liggoye dowa men kono ko addana min ardindeɓe ko ɓe ligganaki min ko ɗum saabi sukaɓe mbaɗi révolution hande aɗa wawi wiide à 95% hande ko dilaɗo e politique o mana ko sukaɓe holno mbaɗiɗa ɗum analyse eyyi min de ko miijimi hen ko kam ko politique wona métier so tawi en jii neɗɗo so tawi neɗɗo ala ko toon payanmami so tawi neɗɗo ala hay mbuuɗu waɗi politique dañi kaalis ha wonti milliardaire saɗa yiilo Gujjo jaggu ɗum par ce que ko Gujjo eyyi ko ɗum min kalantumami so tawi neɗɗo ala waɗi politique wonti milliardaire saɗa yiilo Gujjo jaggu ko Gujjo salaire mairie wawa diwde 60 ujunere tamen to kala ko adda foti faade koye ɓesgu diwanu poste de responsabilité ji ɓurɗi mawnude e nder laamu hande nde makki jooɗi nde waɗi ɗum fixé normalement ko 5 millions.